Karamokoojo on klika ɗon kontina jentagol. A jentoto darsu on ɗon waawa si tawi hiɗa ka juulirde Nelaaɗo hiɗa jooɗodi e karamokoojo on face à face. Ko senndindiri ɗi ko tawde o ɗa no reeni karamokoojo on an a reenaa mo. Ko ɗum ɗon senndindiri ɗi. Kono ma'al asafi shadid, oɗo connexion non ari, yaaji non, yaaji non, janɗi non, broodi non, yaaji non haa huuɓiti, haa tawi hannde kadi hino fanɗi haa ka neɗɗanke waawata wuuɗude e ɓaawo ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi, saa'i no feƴƴi ɗo, gokkun ni hay neeɓiraali non. WhatsApp kaluno. Ɓay WhatsApp on kali, ɗaanike, a sikkay aduna Allah on fow o yiltitira ɓaawo, o fow. A sikkay koy paykoy ɗo, kereyuɓe WhatsApp ɗo, a sikkay ko aduna Allah on ɓe yiltitiri ɓaawo. Activité ji ɗin fof waɗi stand still, fof dari nokku ngootu. Ɓe perduno e mum jawle ɗuuɗuɗe. Sabu kun kala ndehun ɗo, ɓe naɓano justice fii ɗum, ɓe ñaawa ko fii honɗum ɓe ɗanninani WhatsApp on, ɓe avertisaali jamaa on wondema saa'i kaari WhatsApp on hino mari kaloygol. Ɓe inni ɓe anndaa ɗum ko technical problem non. Ko technical fault. It is not our fault. We are not responsible. Wonaa menen fawti, naa menen jogi. Ko technical fault waɗi, ko technical problem waɗi. Naa e sago amen menen ɗum ɗaanori. Si ko sago amen menen kadi ɗaanotaa. Ɓay on yiyay ɗo woɓɓe, hay ka transfert, hara hiɓe jooɗii ka bureau maɓɓe, transfert mbuuɗi, ko ɗon ɓe winndata. Kaari wallini 50 000 dollars. On yaha no yayɗi Siin ñalaande kaari, leer kaari, ko ɗon ko huunde kaari. Ɓe waɗa fap, ɓe bugoo ka WhatsApp ɗon. Oya henndoo, oɗa iwoya to ara, o uddita ka WhatsApp makko, o inna hino ko ɗon. Ko min jonni mbuuɗi ɗin hari lan Lagine, hino ɗi. Ko 50 000 dollars mi duwa henndaade. Ɓe lima ɗi ɗon kelen kelen, ɓe ƴetta ɓe jonni. Si ko Dubai kadi wano non. WhatsApp on ɗo woni gollude fat, fat, fat. Mo kala henndoo. Yaari non, yaari non, jokkiri non, kontiniri non. Hari hino anndano, hari ko Skype noddindirirtee. Oɗa nodday, oya yiya oya, ɓe yewta. Hari Viber nodday, oɗa nodda, ɓe yiyndira, ɓe yewta. Yahi haa WhatsApp on introduce ɗum ɗon. Yahi haa tawi hannde kadi Skype on ɗaanike, Viber on ɗaanike. Kono évolue kadi, évolue kadi. Gokkoy goo ari dow ton kadi. Koy ɗon arkoy dow, ino jeyaa e makkoy ko wiyetee TikTok. Ɗum ɗon kadi yaaji. Ɗum ɗon kadi yahi hannde kadi haa espandi. Tawi hannde kadi ɗum ɗon hinaa yaa noddu, naa yaa yewtidu e goɗɗo. Kono ko yaa wonu ton, cippinaa vidéoji maa ɗin, yimɓe ɓen ndaara, cippinaa actionji ko woni e feƴƴude, yimɓe ɓen ndaara. Yaara non, yaara non, yaara non, yaara non, haa heɓaa yimɓe wuluure jokkuɓe ma. Sa heɓii 1000 yimɓe jokkuɓe ma, gilande ma ɗon ɓe udditante, on no wiyetee vidéo caméra hunku. Tawa hannde kadi a waaway waɗde live broadcasting. Kono ɗo yaa hewtude ɗon, a waawataa waɗde live broadcast. Hay so tawii goɗɗo no waɗde live, a arii ka live makko yo yewtu, a yewta e audio ɓe nana. Kono si o wi'i huɓɓinii caméra ma on, an a waawataa mo huɓɓinde parce que a alaa 1000 followers. Ko ɓeynata kon 1000 followers. Jooni non ɗum ɗo yaari ni, yaari ni, yaari ni haa hannde kadi ko kullu hizbin bima ladayhim farihun. Mo kala no naatirde ton e alhaali mum on, e jikku mum on, e ko faalaa kon, e noone no faaliraa non, e ko on ɗum intérêt mo e nder on ka o naatira ton mberu ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi sa ndaari WeChat, a taway wonɓe njulaaɓe, wonɓe ka men ɗo ɓen, wonɓe e soodude makiti Chine ɓen, ko ɗon ɓe communicata kamɓe e Chinois ɓen, ɓe naɓana ɓen façon makitiiji ko ɓe faalaa kon, ɓe yewta ɗon, ɓe communica, ɓe faamondira, ɓe odanno ɗon conteneur wal fof, haray ɓe jooɗii ka place maɓɓe. Hara ɓe yaala e nokku. Ɓe odanno ɗon conteneur tati, nayi, jowi makiti, hara hiɓe jooɗii ka suudu maɓɓe, hara ɓe yahaali e nokku. Fii honɗum? Sabu WeChat on no waɗi facilité hakkunde maɓɓe e oɗa. Twitter kadi wano non. Twitter kadi ko addugol information ji saaka. Jooni si ɗa faalaa winndude goɗɗum, winndaa information ni, bugoɗaa mo ka Twitter ton, jamaa on jannga. Ɗon ko janngugol. Ɓe yahoy haa ɓe watti waɗde vidéo hoy, tawa hannde kadi hiɗa waawi ƴawnude vidéo hun tosokun kun janɗa, ƴawna kun, goɗɗo ndaara. Kono kamɓe hiɓe waɗan ma embere hay mooji ko winndataa kon. Na ya feƴƴu ɗin ɗon. Sa feƴƴii ɗin ɗon, ko heddii kon yaltata. Donc ya yaw haa e nokku limitaa ɗon. Ɗum ɗon kadi yahi haa WhatsApp, haa Twitter on kadi njanɗi. Tawi ton hannde kadi ko kuukuuji ɗin tun wonata ton. Ko ɗum waɗi fayda si a wattanii la ɓurɓe heewude ɓen e yimɓe accanaa ɓen ma ɗaɓɓiteteeɓe ɓen ka hoore leydi ɗo, wi'ee ko ɓee ɗo woni toowa daande ɓen. Fayda ko Twitter tun ɓe gollirta. On Twitter ɗon kadi goɗɗo yahi soodi mo. Ɓay o soodi on ɗon, o sanzi mo, o itti mo wonugol Twitter, o waɗi mo X, jooni ko X o wiyete. Kono ko honɗum mi faalaa on yewtude e ɗum ɗo fof? Ko mi jonniri on ɗi plateforme ji ɗo fof, mi yeeti on kun kala ka gollata. Ko anndingol on wondema masiibo no e nder mum kadi bus lannata. Parce que jooni ɗum ɗo waɗanooma fii yo piiji ɗin newo. Kono piiji ɗin arii jooni e alhaali mo tawata jooni julɗo on e hoore mum, hay ɗaɓɓugol baraaji ɗin haray himo aamani ɗi. Sabu oo ɗoo, haray ɗaɓɓugol baraaji ɗin, haray mo aamani ɗaɓɓugol baraaji ɗin. Honno ɗum woniri? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Kala laatiiɗo tawi no gonɗini Allah e ñalaande sakkitiinde, yo wowlu ko moƴƴi maa ɗum o fanka. No jeyaa e ko moƴƴi e ko wowletee, du'anagol siɗɗo mum. Barakallahu fiik. Hafidaka Allahu wa ra'ak. Ahsana Allahu ilayk. E ko way wano mum, waɗangol on tigi du'a, yelanoɗaa mo moƴƴere. Tayyib. Si goɗɗo kadi maayi, waɗanaa mo du'a, "Allahumma ighfir lahu warhamhu wa aafihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wassi mudkhalahu." Yo Allah hinno mo, yaafo mo, yaafoda mo yaafaaɓe, yo malaikatu rahmani jaɓɓo mo, Allah hawto en enen e makko ka aljannaaji makko ñande tawi en waawanaa hoore men. On tigi waɗana mo du'a. Seydina Abdullah ibn Mas'ud, si na min yejjiti, si mi yejjiti no gasa wonde Seydina Abdurrahman ibn Awf. Gooto e ɓee ɗoo sahaabaaɓe ɗiɗo wi'uno, "Min si mi maayi, to on wattinii lan, taw on huccitoyee, toranee lan Allah ɗon taw dumunde, fii yo Allah tabintinan e lanndal ngal mi lanndetee ngal." O wi'etee kon fitnatul qabri. Fitnatul qabr, ko si on tigi naadaama ka qaburu o wallinaama, lannde ɗe o mara lanndeede ɗe, "Man rabbuk? Man nabiyyuk? Ma kitabuk? Ma dinuk? Madha kunta taqulu fi hadha ar-rajul?" Ɓe lanndo ma question ji ɗin jaaboɗaa. Sa jaabi kadi no ɓe lanndor ma ɗi non, a naati aljanna. Sa falji e majje a waawaali ɗi jaabaade, a hewtiti ka fokkitunoɗaa ɗon. Sabu haray on tigi yahi yiite. Jooni non, ɗoo, si on tigi daɗii, haray o daɗii. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe laatino si ɓe surri, ɓe darotono ka fewndo salamo, ɓe wattini on, ɓe ina, "Istaghfiru li akhikum, was'alu lahu tathbita, fa innahu al-ana yus'al." Hisinanee siɗɗo mon on yo. Toranee mo Allah kadi yo Allah tabintin mo e lannde ɗe o lanndetee ɗen. Sabu na non, ɓe lanndoto mo jooni, fa innahu al-ana yus'al. Kono hihi, musiɓɓe julɓe, honto ko min mi wiinoo kon wondema yimɓe ɓen aami jooni hay ɗaɓɓugol baraaji? Ma en ka WhatsApp. Ka WhatsApp, ndaaree ka groupaaji mon, ka groupaaji mon, ka groupaaji famille, ka groupaaji hoɗo. Enen ɗoo fof buy e men, mo kala e men no mari ton groupe hoɗo, groupe famille, groupe maanaa ka iwri. Misal, a yiyay ɗoo groupe Pita, misal, a yiyay ɗoo groupe, masalan, Waareya, misal, groupe Leymiiro, misal, groupe nokku kaari. Maanaa mo kala hara no mari groupe, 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 groupe. Yahee e ɗi groupaaji mon ndaaron. A yiyay ɗoo goɗɗo no addi ɗoo message. Adda hay fotowal on tigi ngal, wi'a, "Oo ɗoo kaariijo maayi, hannde o maayi." Ko woni sabu mayde makko nden, hari mo nawnunoo tan, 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 o sifo haa o gayna, o inna ko kaariijo mo kaariijo jeyaaɗo nokku kaari, geyngol kaari wol ko enen kaariiɓe, famiijo men kaariijo, bal ko enen wondunoo hay ka nder groupe ɗoo. Yiltitoɗaa dow, tawoyaa hay message ji makko ɗi o wowlunoo hino ton. Kentitee moƴƴa de. Jooni non yi'a on tigi ɗo o ƴetta téléphone makko on. Ɗo yo o toranaade on ɗon yo Allah yaafo mo. O yahay ka emoji. No woodi goɗɗum ko ɓe wi'ata emoji ka WhatsApp. Hara goɗɗum ko bindoy ñeña. Hara no winda "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Goɗɗum hara ko foto hoy waɗa. Hara gite goɗɗo no dundi kur. Wawa so tawi o wulla e woni. Ma goɗɗum hara ko emoji hoy koy tigiri. Hara ko koy ɗon waɗa hara koy hibba wano gonɗi ni. Au lieu que on tigi waɗande mo du'a, ko koy ɗo o woni e ɗibbude, o jokkindira wur, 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 wur. O naɓa koy wano koy 10, waccita. Bas, lanni, kanko o yurike fatunde nden. Kanko o waɗani o e du'a, lanni. Emoji simple, koy bébé di hoy simple. Ko koy o woni e naɓude bur, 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 ko on kun ɗo ni. O naɓa koy ɗon donga. Ma o naɓa bindun kun ka kun ñaña ɗon, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Wona du'a on non. Wona du'a on non. A du'aaki taw. Jooni non yiltiti e hoore ma an. Si tawi an a waalike a maayi, musiɗɗo julɗo, goɗɗo waɗaniima sifa ɗum ɗon, haray an no hawrama perfect peace. Kono kamɓe français ɓe nga ɓe wi'a RIP. Kono maana konngol ngol ka anglais RIP on ko rest in peace. RIPP on ko rest in perfect peace. Fowto e dow ɓuttu. Ko ɗum ɗon woni maana on firo ngo. Rest in perfect peace. Ma ɗum rest in peace. Ko ɗum ɗon woni RIP o. Jooni non o yaha o waɗa fotowal ma ngal, a o gayna o winda ɗum bindol ñanol ni RIP. O fero ka Facebook. Ko ɗum ɗon anndirta kaari maayi. Nde hiɗa waɗa tasaffuh, hara hiɗa waɗde ni, ɗuma hiɗa feƴƴude, hiɗa ndaarde fotooje e vidéoji, hiɗa feƴƴude, hawrondira e fotowal makko ngal fap, yiya ngal no windi ɗon RIP. Ko du'a on fof non. Si ko anglais ɓe nokkeeli goo ɓe winda, "May your soul rest in peace." Ɓe winda ɗum ɗon, "May your soul rest in perfect peace." Ɓe winda ɗum ɗon. Ka français ɓe wiya, "Paix à son âme." Lanni, ɓe feƴƴa. Jokka haaju maɓɓe. Mayɗo maayi kañum ko haaju mum ton. Allah walle hara golluno ko moƴƴi kon. Kamɓe onon ɗiɗo ko ɗo seenduɗon bagage goy. Ele neɗɗo si o maayi, haray himo hatonjini e waɗaneede du'a. Ndaare hay sonnaajo on ɓay o maayi, o wi'a lootaynooɗo juulirde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, on no fittaynooɗo juulirde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, waɗa catale ɗe ndiyam ɓanana yimɓe ko ɓe salligo ɓe ɗumanno. Ɓay o maayi, sahaba ɓe wattinoyi mo Nelaaɗo landike fii makko, ɓe wowlani mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, on annda si du'a an on hino waawi deƴƴinande ɓe ka kaburuuji maɓɓe, ɗowte lan ka kaburu makko, ɓe ɗowti mo ka kaburu makko, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗani mo du'a. Jooni non si naataama ka ɓerɗe, ko ɗum waɗirante oɗa kadi du'a. Kono mal asaf, an sa ari ka connexion maɗa, a waɗanta oɗa du'a. Jooni non yiltiti ɗum ɗo watta e hoore ma an. Jooni si hawrondirno non ko an maayi nden ñande. Ka ɓurɗa hatonjinde du'a ɗon, goɗɗo ya waɗana ma emoji hoy ni, vur, vur, vur. Ma ɗum fotowal ma ngal, ma ɗum bindi ñeñaaɗi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Terto ɗon ko heddi ko. Hay o waɗantama du'a. Tan ala. Masiibo goo wongo ton ngo. Ka connexion. Ko laawol wirtugol yimɓe. Hay si tawi hara huunde nden no nde dagino, hara nde dagino, ɓe bonniray huunde nden sabu addugol nde ka social media. Mi jonnay on exemple. Vidéo no doga ɗo ni, ni, ni ka Facebook ɗo. On vidéo ɗon, himo u yaaji moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Yimɓe ɓen no ƴettude vidéo moƴƴina mo haa gasa waɗa hoore mum takko ɗon, commenta fii vidéo. A yiyay vidéo on, yiya commentary maɓɓe on. Kon woni fii vidéo. Ko yimɓe yahi sonnaaɓe tumbondiri. Hiɓe tappude kore, ɓe yima. No gasa wonde hari koye peera. Sonnaajo buumiiɗo, tawi no amude. Goɗɗo ari filmi mo, ƴetti ɗum ɗon posti ka Facebook. Ka aslu ka mariage, si waɗaama mariage on, sonnaaɓe ɓen no waawi mooɓondirde ka ɓe wonata nokkun gootun kamɓe tun. Ɓe yima ɗon o jeere yo welo, ɓe tappa horde maa, ɓe tappa paaniwal maa, ɓe tappa ɗon ko ɓe tappi ɗo wo, ɓe yima gimi ko anndunoɗen kon ɓaawo ɗo ko mawɓe men ɓe yimaynoo kon. Gimi tawayɗi ɗin ɗi yaadaa e konnguɗi seytan. Ɗum ɗon ka aslu no selli, ko mubah, maanaa no newnaa. Fodde goɗɗum goo naataali nder ton ko ellini. On no woni kon ko ellini. No jeyaa e ko ellini kon, ukkitagol gorko e nder on bara ɗon. Argol gorko ka bara ɗon. No jeyaa e ko ellini kon, si sonnaajo amii ɗon haa o wirtii awraaji makko ɗin yeeso sonnaaɓe ɗimmooɓe makko ɓen. Ɗum ɗon haray no wondi e ella. Kono tanke hiɓe e huduudu shar, hara hiɓe e senngo ley tatateeri sariya lislaamu on ko yamiri kon, hara ko e beru ɗum ɗon tun woni ko ɓe ami. Ko beru ɗum ɗon tun e gimi woni ko ɓe yimi. Ko beru ɗum ɗon tun woni kamɓe ko ɓe woniri ɗon, ko ɓe mooɓanii ɗon, ko hakkunde maɓɓe kamɓe tun, goɗɗo goo alaa ɗon, gorko janano, kamɓe tun ko ɓe waɗi ɗon kon haray harma, si tawii ko fii ka peera. Haray harma. Kono ɗoo, vidiyo makko on, ko yahuɗo filmi mo on, o woni sonnaajo wo, o woni duhiiɗo wo, filmuɗo mo yaltini vidiyo on, o waɗi ella njano. Njano mo. Gorko kadi, hari no yaltiti ton kadi, mo jogii caméra, mo waɗi wa ñaa pantalon jean, ɓay min mi hollaama vidiyo, mi yii mo. Ɗum le kadi ko woɓɓe addannoo lan mo, ɓe inni yo mi waɗu commentaire fii makko. Mi jaɓaali. Donc, kono ala kulli haal, ko wonɗen wiide, ɗum ɗo kadi ko wasiila goo, ko laawol go'o, wirtir ɗum yimɓe ɓen. Yimɓe kadi heɓii e mum ellaaji njani. Yimɓe suuɗotonooɓe bona. Ɓe yaha ɓe waɗa jeenooji. No fota ko julɓe, no fota si ko heeferaaɓe. Mo kala heɓii hen ella njano. No fota si ko siɓɓe maa, no fota si naa siɓɓe maa. Yimɓe heɓii hen ella njano wirtagol. Ɗum ɗon wirta ɓe, addana ɓe ella, bonna ngurndan maɓɓe ɗan, bonna ndimu maɓɓe ngun, bonna teddungal maɓɓe ngal, bonna ko ɓe mahunoo e duuɓi dutti. Immorde e jige jikke, immorde e jamaa on. Ɗum ɗon yeebii ɗum ñande wootere. Ko waɗi a yi'ay ɗo goɗɗo, hara mo waɗde jeeno, hara yaltita. Ɓe yaha ɓe filmitoo. Kamɓe ɗiɗo wonɓe e waɗde ɗum ɗon ɓe. Ɓe filmitoo bism, maanaa wi'ugol wondema ɗum ko souvenir hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, ko yo heddo ka téléphone. Kono yiɓɓe foti wo ko non ayɓe foti. Téléphone maa on naa an tun jeyi. Ko ber ko annduɗaa kon hiɗa jogitiiɗa gollitirde, ko ɗum annduɗaa fii mum. Ko heddii kon a anndaa. He, nii mi yeeto on, yimɓe bus no ƴetti ka hakkille mum, wondema WhatsApp on no sécurisa, o sécurisaaka. Kala ko wowluɗaa ɗo anndoto. Kala ko waɗɗaa ɗo anndoto. Déjà ɓe yaltini application hun fewndo ɗo nii, application hun yalti nii, kun neeɓaali ko kun yalti. Kun application hun ɗon, si a hendike numéro téléphone goɗɗo, a waɗi e nder makkun, hiɗa waawi udditirde ɗum ɗon WhatsApp makko on kanko, maanaa o numéro téléphone mo udditiri WhatsApp ɗo ka téléphone makko to, an hendo tun numéro téléphone makko on haray gasi, numéro mo udditiri WhatsApp on. Sa hendike on numéro ɗon, a waɗi mo e nder kun application hun ɗon, a klikki, o déclenche, o yaltina kala WhatsApp ko oya woni e gollirde ka téléphone makko to kon, waawa si ko compte on ƴettuɗaa jippinɗaa ka nder téléphone ma. Kala ko o woni e wowlude, kala ko o naɓi e photo, kala ko o naɓi e vidéo, kala enregistrement ji ɗi o naɓi, kala bindi ko o windi, a yiiray non wano o woni e yiirude ka makko non. On to sutura o. Tawi no waawi yaade non e juuɗe gaño, feƴƴa. Direct. Feƴƴira nooneeji ɗiɗi. Ɓe ara ɓe nodda ma téléphone. Allo, kaari, A mi yii ko waɗɗaa ko. Ɗan jogani ma ɗo vidéoji e photoje. An mi naɓante wano photowal gootal ma photoje ɗiɗi fii ya hoolo lan jogi. O naɓa, fap, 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 ndaara. Tawale ko anni, tawale ɗum ɗo yeddotaako. O inna ma jonnay lan huunde kaari. Sa jonna lan huunde kaari, mi waɗay huunde kaari. Musiba, a heɓi problème. Mo waawma landaade ɗo 500 dollars par mois. Ko a tedduɗo. Ko a teddinaaɗo. Ko a kooho ka société. A faalaaka ndimu maa ngu yana. A faalaaka goɗɗo annda fii ɗum ɗon. Fuɗɗoɗaa yoɓugol ɗin 500 dollars ji, kono ko haa honde say, musiɗɗo? Haa honde say? A waawataa luttude yoɓugol. Nde wootere aroya wiya, "Merde, mi alaa yoɓude hannde kadi no waɗi wo." Jooni noon hara perdino ɓuri 5000 dollars ma 10 000 dollars hara jonnino mo. Kanko mo insisti tun ko ya yoɓ mo ɗin ɗon chaque fin de mois. O waɗira ɗum ɗon ka o ñaamira. Tama jonna mo ɗi. Sa acci jonnugol mo ɗi tun, mo pasude vidéoji ɗin e photoje ɗen o feɗɗina. Fip, fip, fip. Ɓe na ep, ko kaari ni. Lanni. No waawi wonde ko téléphone ma on bonata. Téléphone ma on bona, wiya ya naɓu mo ka wattoowo. Naɓa mo ka wattoowo on, o ina a alaa jeen ɗo noon ko boni ɗo kon ko ma jonnon lan code on goy, parce que ko ma mi essayoya mi annda so tawi woni golli. Inna problème alaa, code on ko huunde kaari. Windu ɗon ka kaydi ɗon acca ɗon. O winda ka kaydi ɗon, yaha. O ƴetta téléphone ma on jooni, o heɓi accès e nder téléphone ma on fof. A huccitay tun o waɗa code on ka fap, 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 o uddita téléphone on. O fuɗɗo noon ndaarugol vidéoji ma ɗin, o fuɗɗo ndaarde photoje ma ɗen. An noon hiɗa wanno goɗɗum, hiɗa mari ton, an a anndaa hakkille ma ɗen e wino ton. A effacano ɗum, ɗum waɗano fii ko yo wonu souvenir hakkunde ma an e mo waddunoɗaa on. Tawa ɗum ɗon hino nder. O ƴetta ɗum ɗon, o egga o artira ka téléphone makko, ga an a anndaa. Hettoya téléphone ma on huccita yaha, an huunde waɗa. Kanko kadi, mo anndi o eggi ga. Kono huunde waɗa, kanko déjà o anniyaaki awa naɓugol. Kono emo anniyi waajagol ma. Nde wootere mo makko goɗɗo goo, si ko njaatigiijo makko wo, si ko goreejo makko wo, ƴetta téléphone makko on, wi'a noddiray. Luɓan ɗon mbari mi nodda ɗo goɗɗo. O jonna mo téléphone on, kan kadi o yejjitiino mo eggunoo ɗum ɗo ka téléphone makko. Oɗa naata ka téléphone makko, kamɓe ɗiɗo hiɓe yawondiri. O yi'a ɗin vidéoji ton, kan ka yo transfert ɗi ka téléphone makko ubbugo. Ko oɗo wonno ɗon e hoolaade teddina. Ko hoojo mon on ni, a wayno ko huuwi ko. On ɗon ferwoni. Auzu billahi minash shaitanir rajim. No yarani? Nini o hakkeeji ɗin si ɗi heewi, ɗi yibbay. No wona kadi sabu ko wonata haa on tigi wirto, si tawi on tigi ɗuɗɗini yeddugol Allahu subhanahu wa ta'ala ngol boneeji ɗin, Allah haɗi mo, o jaɓaali, o continue, o duumike e mum, o debbitike e muɗum. Allah subhanahu wa ta'ala addana mo truhun gokkun ni tufa kun ɗon ka o wirtora. O yana few ko immitotaako pooma. Ngal o rewi wo o waata immita. O waawata immita. Anndi ko wiyetee jikke kon no hulɓini haa feƴƴiti. Ko wiyetee hoolaare kon no hulɓini haa feƴƴiti. Parce que a jokkay ɗum duuɓi 100 hara ɗa mahude ɗum si maho daro. Kono wallahi ñande wootere pettu nduluuru hutaare no waawi yirbinde ɗum ñande wootere. Artoya fiya mahu ɗum ɗon a waawoyta. Allah yurmin. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ko non yarata. Mi accita ngal ɗo. Ngal ɗon at least en faami ngal. Yilta toɓɓere nden. Yiya yimɓe no jooɗi ka nder téléphone ga. Ino occupé ɗon, no occupé ɗon, no occupé ɗon, no occupé ɗon. Tawa ñande wo ñande mo heɓude jawdi, mo heɓude jawdi, mo heɓude jawdi, mo heɓude jawdi. Nde wootere ndi aroya ndi waɗa fip. Nde wootere kadi. No woodi goɗɗum ko ɓe wiyata 1xBet. On 1xBet, Ko application gokkuni waɗete ka nder téléphone ɗo. Ɓe waɗay bet, mana ɓe hottoto. Ɓe ina joni équipe kaari e kaari no fijude, ko équipe kaari gañoto, équipe kaari e kaari no fijude, équipe kaari gañoto. Ko noon ɓe waɗirta. Ko gañoto kon équipe kaari ko 2-0, ma ɗum ko 3-1, ma ko 1-0, ma wano noon. Ɓe hottora noon, ɓe winda. Hari ɓaawo ɗo ɗum no wooduno, kono hari na ka téléphone ji. Hari ka journaux ji. No wooduno ko ɓe nayno OK Podium. No woodi ko wiyete Nude, ɗum ko roman ji janngetonooɗi. Hari ɗum ɗon hino ton. Miɗo annduno ɗum fewndo ko mi wonno Gambi, hari ko Dakar ɗi iwata ɗi ara Gambi. Ɗin ɗumaaji, ɗin roman ji. Ɓe na OK Podium. Ma ɗum ɓe na Nude. Zamanuji neeɓuɗi seeɗa. Donc, hari ɗum ɗon hino ton, hari a naata e beta ɗon haa gasa inna, honno wiyete Tour de France, pucci ɗin ko dogata ton kon, ko puccu kaariwu gañoto, ko puccu numéro tel gañoto, winda wano ɗum ɗon. Donc, waɗa noon ordre ji ɗin. Sa waɗi ordre ji ɗin, numéro ji ɗin yaltiri noon ordre, haray hiɗa gañi mbuuɗi timmuɗi. Si tawi ko ɗin numéro ji ɗi hottinoɗa tigiri ari, kono ɗi ardaali no wallinirɗa ɗi noon, ɗum ɗon kadi hiɗa gaño a perdata. Donc, wano noon, wano noon, wano noon, ko noon ɗum arday noon. 1xBet on kadi ko noon. Kono 1xBet on no waɗi goɗɗum goo nder ton ko pooɗata wonki ma ki ya wondu e application on tout le temps. On no woni ɗum. Ɓe jogii ton waña avion hun ni, kum ɓe imminta. Si ɓe immini avion hun kun, si ko wiiri, ko waɗi ni vrrr, no ko woni e wiirirde noon, no ko woni e wiirirde noon, ko noon mbuɗɗi woni e ɓeydorde. Ko noon mbuɗɗi woni e ɓeydorde, no ko wiirirta noon, ko noon mbuɗɗi ɓeydorta, ko noon mbuɗɗi ɓeydorta. Haray ɗa reeni mbuuɗi ko wonɗa e markude kon ga, haray ɗa markude mbuuɗi. A yiyay ɗon goɗɗo no naadi ɗon 10 millions, 20, 30, 50, 100 millions. Haray mo jooɗi nokku gootum kanko tun, himo fijude, himo imminde avion kun. Si ko yahoy haa e nokku kun kaloyke, ko yiltitike, ko yani, ɗi mbuuɗi naatunooɗi ɗo fof a perday ɗi. Yani, ko no woni faandaare nde? Bi maana, a naaday 10 000, ma 20 000, ma 1 million, ni 1 million, masalan. Si a waɗi 1 million, ka avion kun fokkitata ɗo, ko kala ko fawi e 1 million o woni e naatude. Oɗa si waɗi 100 millions, ka avion kun fokkitata ɗo, ko kala ko woni e fawde e 100 millions o woni e naatude. Ko noon ɓeydorta, ɓeydorta, ɓeydorta. Donc a yiyay ɗo yimɓe njowo hiɓe jooɗi nokku ngootum, hara mo kala e maɓɓe, oɗa no ɓuri oɗa, oɗa no ɓuri oɗa, oɗa no ɓuri oɗa, oɗa no ɓuri oɗa, ça dépend e fond mo adiɗa wallinde o. Donc ko noon ɓurondirirton. Jooni noon, ma al asaf, ndaare problème on ka woni ɗo. Si ku yahi haa kun towoyi, tawi ko maa kun yana, a kalaali kun hetta ɗin ɗon, kun yani, ko kala ɗi wannoɗaa ton ɗin taw haray a perdi ɗi fof. Misal mum, si ɗa wanno 100 millions comme un début, hara ko ɗin wallinoɗaa ka compte ton. Jooni kala ko fijuɗaa ko ɗon woni e ɓeydaade, ɓeydaade, ɓeydaade haa heɓoya wano 1 milliard. Si ku yani, kun bonnay on 1 milliard ɗo wattude e o 100 millions mo jogiɗaa ɗo. Ɗi yahay ɗi fof. Wonaa ɗi gañiɗaa ɗon ɗin tun perdoyta de, ɗi ɗa no heddii no waali ka waali. Ko ɗi fof ɗi yaada e woni. Ɗum woni problème o. Woɓɓe goo kadi yalti ton kadi fayin e ɗum ɗo o social media. Wiyeteeɓe QNet. Ɓen ɗon kadi ari ɓaarori internet on. Ɓe ara ɓe inna ma jooni ko ya yoɓu 300 dollars. Sa yoɓi on 300 dollars, ɓe connectete, ɓe jonna ma ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, embere mbuuɗi ma ɗi. Kono noon hattata ɗon. Jooni si a addi goɗɗo a windi senngo ley ma, a addi ɗa goɗɗo a windi senngo ley ma, mo kala e maɓɓe jonnete 2 points. Si on ɗon kadi addi yimɓe ɗiɗo windi senngo ley mum, mo kala e maɓɓe jonnay mo 2 points, ɓen ɗon kadi mo kala e maɓɓe jonnete 2 points. Maanaa ko noon wonɗa e ƴawirde, noon wonɗa e ƴawirde, ko wiyetee kon pyramide. A yawoyay ɗon haa heɓa yimɓe 50, yimɓe 100, yimɓe 200, senngo ley ma, jooɗoɗaa ka suudu ma, fondindira juuɗe ma, hara alaa e gollude hay fuy, hara hiɗa yoɓeede wano 7000 dollars, ma 10 000 dollars par mois. Hara hay fus alaa waɗde. Hara ɗa jooɗi ka suudu ma. Ɗum ɗo no harmi. Parce que na ɗa wonɗa ñaamude, na ko yanganiɗa. Koko woɓɓe goo kurkani, yangani, tampani. Ko ɗum wonɗa ñaamude. Bal ɓe waɗante charte. Ɓe innama sa ƴetti ɗum ɗo, ko ma adda yimɓe ɗiɗo. Daruri. Ɓe fuɗɗoro ma yoɓugol 70 dollars. Kono ɓaawo tun ko mbuuɗi riba, ɗi fof majji ɗi perday. Jooni kadi, ka TikTok, jooni hay karamokooɓe piyooɓe ceede aray hino ton. Sa faala, a jooɗoto ka TikTok ɗon, yewtida e on tigi ɗon, ƴettoɗaa mo problème ma on, piyana ma ɗon ceede, o inna ma ko ɗum ɗo woni résultat. Ya subhanallah. Yani ɓe waɗi jooni facilité piiji ɗi. Mal asaf jooni hay moccooɓe seytaane goo, jooni batti joolaare ka Facebook, jooni waɗa ordinateur um kun ɗo, uddita kun ɗo, wenga. Inna jooni jooɗoto huɓɓin an kadi connexion ma on oɗa huɓɓina, o yiya mo ɗon, o fuɗɗo janngugol ɗon, o jannga ɗon Ayatal Kursi, o jannga Fatiha, o jannga Ayatal Kursi, o Falaq e Naasi, o inna, o janngi, o yaha waɗi ni gir, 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 gir. Awa on ɗon faɗɗaama, awa o piitike, o faɗɗaama. Jooni kanko emo jooɗi ka ordinateur um makko. Ha, subhanallah. Yani piiji ɗin jooni ko fiiji ndaar. Goɗɗo jotto haa ɗo e Australie, o yaarano haa ɗo e Tumbere Fuuta Jalo. O inna emo wolidude e ndu seytaneeru ɗon. Awa jooni o haɓɓii ndu, jooni o piyii ndu, jooni o lettii ndu, jooni noon o yaltinii ndu kadi ka ɓanndu oya, oya immike honkike, o inna machallah. Seytaneeru ndu yalti, déjà ndu silmi, ndu ɗo artata aduna. Ya subhanallah, ya akhi, min ayna laka hada? On tedduɗaa ɗum. Ko fijindaaru ni, hada laib. Ko fijindaaru ni. Seytaan moccirtaake ni, ya akhi. Wa yusammunaha birruqya shar'iyya. Wayn laka min hada, ya sheikh? On tedduɗaa ɗum, ruqya shar'iyya ni. Hada laib. Ya, ɓe yeeto ma ɗo, on no Sana al Makki, ɓe na Sana Makki. Sana al Makki, ko jarata wona 10 riyal, 10 riyal. As-Saudi, 10 riyal Sana al Makki. Hakakal go kan e ɓuusum poore 10 riyal, faqat. Sa yehi Quba, ka colli ɗin fijata ɗon ni, ka ɓe hibbanta ɗi maaro ɗo, a yahay sooda ɗum ɗon 10 riyal. Ɓe yaha ɓe yeeya ma ɗum 50 euro. Allah, ya Cheikh, ittaqillah. Ɓe waɗa ɗum ɗon kadi publication, hara ko ya jonnir ɗon, hara ko trou ka internet ɗon, ka connexion ɗon, ko ɗon wonɗon jaaɓondirde mbuɗɗi, waɗe e Zelle, ma PayPal, ma ɗum ɗo e ɗum ɗo, on tigi henndo to. Ɓe yaha ɓe jooɗo, ɓe winda kaydi jaaɓe gayna, ɓe waɗa ɗi ndiyam, ɓe inna jooni ko sifa ɗi ɗo kaydiji ɗo watta ka nder ndiyam kadi lootoɗa yara. La'ib. Yani, hande kadi oɗo social media, o addi musiba. Andi ko no wonde yewtirde ellaaji ɗin ɗo, en alaa yewde ko moƴƴi ko, parce que ko moƴƴi ko meta anndude. Kono ellaaji ɗin, si a anndi ɗi, a defandoto. Social media on, yimɓe ɓe logginike mum haa feƴƴiti. Wattanen yila e mum, wattanon yila kadi e ɓiɓɓe ɓen kadi. Ɓiɓɓe ɓen kadi, pay koy koy, pay koy koy, e téléphone ji ɗin, e social media on, e internet on ka nder suudu. Wallahi, hay gooto yeetotaako ma waɗugol internet ka suudu no harmi. Wallahi, hay gooto yeetotaako ma waɗugol télévision ka nder suudu koko harmi. So o wowlii ɗum, ko ma o addu dalil. Wallahi, hay gooto yeetotaako ma ƴettugol téléphone Android, ma ɗum iPhone, satta prix jo soodana ɓiɗɗo mum, ƴetta jonna mo no harmi. Wallahi, gooto wolantaa ma ɗum. Wowluɗo ɗum wo kay mo lannda dalil. Parce que no dagi. Mubah. Al aslu fil ashiya'i al ibaha. Aslu on ka piiji ko newnaa ɗum haa sariya on Islam on ara harmina. Kono non, wattane yila e ɓiɓɓe mon ɓen ka téléphone ji, wattanon yila e maɓɓe ka connexion, wattanon yila e maɓɓe ka télévision ji, wattanon yila e maɓɓe ka cuuɗi maɓɓe. Si naa ɗum ɗo on sikkay ɗon ne'ude, hara on alaa e ne'ude. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yurme en. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.